musibe teddube hedi be randabe ngurdam koy lawol min woli e min fayi tonto ngannan daware ma woni hunare hunare boye boye mo haani wuro kefer walta e jamu gor mine badam umar futa machallah cugle tagale tagale tagane ji kange kalise ngati rewtaabe dum non bandirabe hunare naabe surtout aussi mabube be jabbode mabube nana gare mon courage mon non ce kiala ko yidde wi don tan eden gandi concert ko le 24 et le 25 décembre na adirte ni yalla non ko aljuma jango e bawo jango samedi inshallah rabbi min kam mi yettima ko rebdo e wursogi joni joni inshallah ko mi benno ko rebbi ko fayi ton to ngana dawar ma woni hunare dum non ce kiala Umar mo futa nan do hen der hotel e dum non ce kiala banda men teddube musibam mo horsube concert wa e hunde we bata woni di yide relève joldo relève yo wat fere ara e kewal ara e pewal wotay goddo wacci kino tigirigi daro e bol ne tawno odon concert ko concert bako garwoni jo te ko concert pattam lamo jogori wonde na hadrit ni Allah non bande men o yodi ala e daranam